Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحكيم في قضائه وقدره، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe ka Laawol Kisal e ka Guinéen Charité, haray mi salmini on, mi lanndike si hiɗon jam, kala ɓeynguure jam, alhamdulillah, minen ga kam miɗen e jam. Haray wano jeloɗon non, musidɓe julɓe tedduɓe, ilalu 12 nduɗo lewru, ɓeeɗe mawɓe meɗen tedduɓe woni ko hewti Konakiri ɗo, tawi ɓe fooyi, wono jeloɗen fii maɓɓe non, kamɓe e geɗal maɓɓe. Haray Laawol Kisal ari tawi Monsieur Bari lanndiiɓe fii wallitagol fii ɓee ɗo. Ko adii kon taw en yetti Allah subhanahu wa ta'ala mo tawata kala ko o waɗi kon fow ko hikma, ko ñenƴal. Sabu o faljataa kanko Allah subhanahu wa ta'ala. O alaa liɓirde nawnaare e goɗɗo fii mo añi on tigi. Ko jarrabuyee mo o watta neɗɗo on, o muñño heɓa moƴƴereeji. Neɗɗo no heɓa e nawnaare makko baraaji ɗi tawata o heɓataa e cellal makko. Allah subhanahu wa ta'ala tagii en, o waɗi en julɓe, ɗum ko neema moolanaaɗo, si tawi hiɗen annduno valeur ɗum. Sabu julɗo on kan, kanko kala ko o heɓi ko moƴƴere wonande mo. Hay si o nawni o waali, ko moƴƴere wonande mo, o immoto, tawi mo fukkana bakkatuuji makko ɗin, ɓantana darjaaji makko ɗin. Sabu nawnugol makko ngol kadi, Allah subhanahu wa ta'ala okkora julɓe wonduɓe makko ɓen kadi moƴƴere. Sabu oɗo musiɗɗo meɗen, ko o nawni kon, selluɓe ɓen kadi heɓa baraaji sabu nawnaare makko nden. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en jarni Allah tabaraka wa ta'ala, en weltanike mo tawde o tagi en waɗi en julɓe. En jarni Allah subhanahu wa ta'ala tawde kadi o waɗi en tawi rerɗanɗe men ɗen fof ko fii wallitagol julɓe ɓen kadi, annde julɓe ɓen ko annde men. Welo welo julɓe ɓen ko welo welo men. Ɗum ko neema moolanaaɗo. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɓaawo ɗum en weltanike e Monsieur Bari ɓe ɓe tawtara. Ɓe woni, ɓe wakkilike jonnugol Laawol Kisal hoolaare fii e dankagol ɓee ɗoo mawɓe. Yeru ko ɓe waawi kon sabu ko enen ɓiɓɓe Aadama ɓen ko waawuɗen ko soodugol lekki sellinoowo on ko Allah tabaraka wa ta'ala, torki Allah subhanahu sellin ɓe mawɓe, sellina geɗal maɓɓe, sellina denndaangal nawnuɓe ɓen. Haray ɓaawo ɗum en weltanike e Laawol Kisal, e ɓe tawta hara hiɓe heewi waɗugol moƴƴereeji ɗi tawtara ko Allah subhanahu wa ta'ala heeri anndu ittiri majji. Haray hay min halfinaaɗo on Laawol Kisal Gine ɗo, mi waawaa anndude ittiri moƴƴereeji ko woni hiwrude, iwde e Laawol Kisal hewta e julɓe ɓen. Haray en weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa, en jarnii ɓe e wakkilagol e fii ɓee ɗoo mawɓe. Ila ɓee ɗoo hewti ɗoo e jeudi, no waawi wonde hara kon hella 11, no gasa woni ko ɓe hella kiikiiɗe, mi tamƴini. Ila vendredi, Laawol Kisal immi dari fii ɓee ɗoo. Haray clinique ka ɓe waali ɗon, wonaa wonɗo o waalotoo ɗon. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɓe belike ɗon, haa fewndo ɗo docteur ɓen newnani ɓe seenagol ka suudu, haa ɓe seeno contrôle taho, haa annda ko honno ittiri, ɓe hettirta doole seeɗa lo'ure nden ɗuyto, nda seɓanta intervention fii nawnaare ko sonji ɓe kon, no Allah subhanahu wa ta'ala ittira, Allah subhanahu wa ta'ala itta en torki Allah taw jogii ɗon. Haray en weltanike jamaa o moƴƴa, en anndinii ɓe wonde kippugol ɓee ɗoo mawɓe fewndo ɗo Monsieur Bari ko Laawol Kisal woni ko halfini, awa kadi hiɓe daranii ɗum hay e huunde ko tawtara ko iwata hella maɓɓe kon ɓe derfa. Wano oɗo suka Maliki no yoni mi seede ila ɓee ɗoo beli ka labbitan ɗon haa ɓe yaltude ka clinique ka monsieur docteur on no rafine. Donc ila ɓe waali ɗon haa ɓe yalti, mo yeetike facture ko winndaa ɗon ɓe yoɓa, Laawol Kisal dari yoɓi, haray hawnaaki tawa woɓɓe goo hoolotaako ɗum. Kono haray min wonɗo tawta no halfina ɗee ɗoo golle, haa hewti sukaaɓe mi halfina wona oɗo Maliki Bari e Ibrahima Khalil, haray ɓen ɗon no yoni mi seede, ko wona jokkeede kon haa hewti Monsieur Bari tigi, ɓe wonɓe ɓen, fe wonɓe nande, ɓe wonande représentant famille on. Torki Allah subhanahu wa ta'ala hayfinan ɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku kala on wallitiiɗo e fii ɓee ɗoo, yo Allah okku mo baraaji ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray eɗen anndina ɓe jamaa o wonde ko Laawol Kisal woni ko halfina okkipagol ɓee ɗoo. Ɗum noon kadi, ila e facture ji ɗin haa ko yowondiri e déplacement ji maɓɓe ɗin fow, hara inchallah Laawol Kisal no darii fii muɗum, hiɓe wakkili fii muɗum. Ko ɗum waɗi, ko hoolaare moolnaande woni ko ɓe halfina, kamɓe kadi ɓe daranii ɗum no foddira e daraneede noon. Haray eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydu moƴƴinde. Yo Allah waɗu barke e golle maɓɓe ɗen. Haray no wallito, no wallindira e Laawol Kisal no e Guinée de Charité wonɓe e États-Unis e koyna ɓen, ɓe koyna États-Unis kadi haray Ɓen ɗon kadi ɓe jarna, ɓe weltanaare, ɓe tora ɓeydugol e ballal. Hara hella ɓee ɗoo, inchallah, kala ko waawuɗen kon waɗen. E ko hinaa ɓee ɗoo kadi. Torki Allah subhanahu wa taala, Allah ɓeydu moƴƴinande en, hara en foy ɗo jarna. Maliki Bari, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala. Awa, haray ko ɗulle. Tawi no woodi ko ɓeydoton ɗo e hoore ɗee ɗoo golle. Haray si tawi mi lanndoo, si tawi no woodi woɓɓe goo e wonɓe on wallitaade jinndugol fii ɓee ɗoo, hara naa ka famille e innde ONG goo, no woodi? Non, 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 hari min on, mi nanaali, mi yi'aali. Ok. Haray ɗoo, ko bir ko Laawol Kisal woni men haɓu jooni nder on, ko ɗum woni men finansude. Inchallah. Haray kadi e sukaaɓe maɓɓe ɓen, enen ɓen ɗon jinnditata wonde. Naam. Kono si lekkele winndaama, ko min e Ibrahima charge soodugol ko woni wo ton e facture ji ɗin. Inchallah. Haray ko Laawol Kisal woni min on ko immini lan ko fii ɗum ɗon kadi mi waawata haalugol. Inchallah. Mi yi'aali noon kay ONG goo ton, au fait, no yoɓi facture maa goɗɗum. O, inchallah. Cela veut dire, ila fuɗɗa heɓude o, ko Laawol Kisal yoɓude facture ji ɗi. Torki Allah, so Allah newnan ɓe ɗum ɗon kadi. Haa waawa, ɓee ɗoo hetta kellal maɓɓe ngal yi'en hiɓe darii, hiɓe seenano hoore maɓɓe, ɓe seenoo ka juulirde, ɓe rewa Allah subhanahu wa taala, ɓe arta. Allah junnu nguurndam, moƴƴina golleeji ɗin. Baaba en, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Awa, no hayfi? Alhamdulillahi rabbil alamina. Awa, yettude Allah. Yetti Allah, onon julɓe ɓen. Awa. Allah hokku on sabu moƴƴo. Amin, amin. Allah hokku on sabu moƴƴo. Amin. Wona hoore mum woni wallude, ko mi woni ɗo wallude, albarka mo. Awa. Allah yoɓir on joddi makko ndi. Amin, amin. Ko mi wi'i on jaaraama, on jaaraama, ko haa e barka. Haa ko noon woniri, ko noon woniri. Albarka, yo Allah yoɓir on moƴƴere makko nde. Amin, amin. Allah jaaraama. Barka haa noon. Allah, on weltanaama, on torki Allah. Nden, nde juuɗe Allah e juuɗe mooɗon. Allah jaaraama, min weltanike Allah, min kippa yiide ko min waawi kon fof, si Allah jaɓi, nani? Barka, barka. Yo Allah moƴƴin, torki Allah jogii ɗon. Kala wonɗo a wallitaade. Awa, inchallah, inchallah. On jaaraama. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko suka on kadi ni, e geɗal mawɓe ɓen. Haray noon ko mi toroto on fof mooɗon, yandi kala ndaarɗo oɗo vidéo, ko mi attotoo mo toraade, ko en fof hawten jeejen Allah, toroɗen mo, yo Allah jontu oɗo kellal makko ngal. On anndi, musidɓe julɓe tedduɓe, heɓugol nawnuɗo ka suudu ma, taa ko yaa yahu okkoraa mo lekki, e accaa mo yaha, ɗaanoɗaa, ɓernde maa nden no waali, tawa ko jiɗɗiɗaa ko so sellay, ɗum kadi ko yettude Allah. Kono heɓugol nawnuɗo, ɗuytiiɗo haqqille, tawa a hoolaaki, hiɗa maapii fii si o wonataa sabu wonkii makko kin, hiɗa maapii fii si o wonataa wonkii, sabu wonkii goɗɗo ko kadi, no kadi ko annde goo kadi. Heɓugol nawnuɗo, surtout suka foto ni, ta haqqille makko ɗen no ɗuytii, o geray, o dogay, ɗum kadi ko annde. Hara en fof meɗen jeejen Allah, toroɗen mo, ɓaa ko pellet kanko kan himo waawi. Moccooɓe ronkay, jonnooɓe comprimé ronkay, kono Allah kan alaa ko o ronki. Hara ko mi ɓeytoragol on, on fof meɗen ko fuɗɗorten fii oɗo, ko en fof yo en hawtoro en Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah jontuma kellal makko ngal, o waawa tannagol hoore makko, o rondo hoore makko, o rondo famille makko on. Ndaar en ɗo fof eɗen haylaade, hiɗa wiide en alaa goɗɗum. Kono oɗo hannde kanko o jooɗii ɗo, naafiiɗo woni miijaade hannde. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗum ɗon, haray Laawol Kisal no jarna, e Guinéen Charité, ɓen kadi no jarna, ɓe weltana, sabu ko kamɓe woni wallindirde e Laawol Kisal fii ɗee ɗoo golle. Haray eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jontuma kellal makko ngal. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray yonataa ammingol du'a min ko mi tori on kon, ko kala ko e uddu e karam mum kan, toro Allah subhanahu wa ta'ala, fewndo ka toranto hoore mum ɗon, anndi ton wonde kala on toraniiɗo musiɗɗo makko julɗo ɓaawo makko, Allah no itti malaykaajo ko inna aamiin, yiltoo wi'a yo Allah waɗane sifa mum. Haray miɗo wasiyo on fof mooɗon ɓeydugol e wakkilaade haa ni. Laawol Kisal, ɓe fof ɓe jarnaama e kala partage ɗo vidéo ji ɗin, e kala sabu no on tigi wallitori ɗum ɗo, ɓaa woɓɓe no wallirde jawdi, woɓɓe no wallirde feere, woɓɓe no wallirde partagegol, haawnaaki hewta goɗɗo goo kadi mo marɗo feere ɓuri men enen ko wallitoo. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu moƴƴinde kala hatonjinɗo e waltogol fii ɓee ɗoo, inchallah, yo eto ko takta ɓe Laawol Kisal ɓen. Haray ɓe dari fii muɗum e no moƴƴiri, torki Allah subhanahu ɓeydo moƴƴinande. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.